bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma altine sappo e tati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habaruji moɗon ɗemgol Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen noon ko département justice et surtout ene kanko yamirol makko kanko Pam Bandi e Lensi Halagan ɓene continue segde yimɓe procureur uji ɓurnoɓe jogade humpito non si babude salade men jamiroje de kanko Donald Trump kala mo wiyete anji makko yo nangi habaruji men international manawen toon to Palestine on kamɓe Hamas e kamɓe Israël ɓe mbawi wossodirde prisonnier ji mabɓe hande ɗum noon ko taɓal kadi e nanodiral bangal pour deñude toon kono nane wayno ko toɓɓe kewɗe ne kiddi réglede pour beele jamne juuta toon to Palestine habaruji men international manawen toon to Mali hono kamɓe gouvernement mo Mali ɓe mbi wonde ene wayno ko kala américain hankadi jiɗɗo arde leydi mabɓe il faut kañum hoorumi yoɓa ujunnaji sappo ɗum noon ko wattade saabu Amérique waɗiɓe liste kamɓe leydi Mali wonde yimɓe mabɓe kala yiɗɓe arde Amérique ma jooɓa oɗon montant habaruji men kadi mana en toon to Madagascar wono kanko gardino leydi ene wayno ko yaltinimo leydi ni ko sibabude won militaire uji natɓe yantude e seppannoɓe pour heftude laamu makko gasnirten habaruji men international ko coftal ɓalli ɗum noon ko Tidiane Niang rokkaten page ko jogini en hannde ko fate coftal ɓalli ko ɗum woni toɓɓe men ɓurɗo mawnude e journal mo mbaɗan noon hannde oɗo jamma altine sappo e tati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ma en gartu joni jaññoɗen hen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare siftinde on toon haade men fuɗɗade habaruji ko toɓoji bannoji ɗeɗo balɗe ɓennude toon to New Jersey e New York ene wayno mbaɗi bonandeji kewɗi tugnade hande habaruji gumiri toon surtout to New York Times mbi wonde ko famɗi fof yimɓe nayo maayi sibabude ndiyam ɗam kewgol muɗum habaruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Washington donc tugnade ko yalti hande hono kanko Donald Trump laamu makko ne kon seeɗi yimɓe surtout ko liggotonoɓe gouvernement fédéral donc ko yalti ene wayni ko weekend ɗum noon hakkude samedi dimanche kamɓe gouvernement mo États-Unis caggal nde ɓe mbanno mbino wonde ko 1,100 neɗɗo walla ko ɓuuri ɗum taw yimɓe liggotonoɓe service aji santé surtout ko ɓuuri hen hewde taw ko jeeyaɓe CDC walla pelle ɗe ganduɗa wonɓe en jimande CDC kañumen fof koyemen fof perdi liggueji mum sibabude shutdown o kono noon e nder hakkude samedi dimanche ɓe mbaɗino kadi bindol ɗum noon siftinde won ko kene won 1,300 ɓeɗo yimɓe taw ko kañumen koyemen ko sekonoɓe kono yon continue liggueji men ɗum noon tugnade hande New York Times ko windi wonde kene wayno ko kene wono oɗo sajon 600 neɗɗo koko ceeka ɗum noon tugnade hande ko noɓe kaliri mbi wonde ko won gomuji gonɗi e jimade CDC surtout enne gomuji ko patuɗi enne ko fate karallagal ƴewde ñawuji karallagal habde ñawuji ko kanko Donald Trump e wallodirde ministre makko toppiti ko fate santé ɓe mbino ko ɗum ɗo ko il faut ko ɓe ceeka ɗum siftinde on tan wayno ko syndicat goto biyeɗo AFJ ɗum noon wayno ko kañum hoore mum ko portino plante toon to Californie wi wonde ko kanko Donald Trump ɓeɗe continue wiide maɓe ceeka kene woni 4,000 taw ko yiɓe liggotoɓe toon to gouvernement fédéral e weekend hono juge goto fédéral gon toon San Francisco ni ko wawi wonde fof kañum hoore mum ma heeɗo oɗo ka pour ƴewde ko holko est ce que Donald Trump ne jogui droit wadde ɗum ɗon donc ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en kamɓe gouvernement fédéral o eɓene continue hande haare mabɓe surtout yen caggal nde kadi hohoɓe hewɓe surtout yen kanko Mike Johnson ndeɓe continue wiide wonde ko shutdown gonaɗo oɗo sa joni ma ɓuuru judde no sikkirno ni ɗum noon siftinde ɗon tan ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati sappo e jeenayyi kanko Donald Trump ene wayno ko shutdown kadi o dañi ɗum oɗon saha ene wayno ko fédéral gouvernement jooɗima kene wona balɗe 50 wuddi baafi muɗum donc oɗo mandat gonaɗo hawnaki ɗum ɗon kadi ko hunde jogorde ɓurdu bonde tawde omon continue oɗo jani oɗo saha joni suɓade holɓe o jogori artirde walla holɓe o jogori yobde ni so tawi gouvernement udditi dame muɗum e ɗum noon wiide makko surtout henna ko kala mo ganduɗa henna ɓadiɗo démocrate en walla démocrate gonɗo to taw ko gouvernement taw ko employé fédéral o jogorani yobde ɗum hande kadi ko yalti ñalawme hono kanko Lensi Halagan e tugnade kadi ko ummiti toon to Maison Blanche kadi ko winda CNN o waɗi feere fof ha hono biyeteɗo Maji Cleary kañum hoore mum gonnoɗo ɗon haade makko arde kañum hoore mum saka ɗum noon tugnade hande ko yalti woni kanko Mary Maji o ko goto e joguiɗo humpito no fewi toon to département justice comme procureur kañum hoore mum wayno ko yimɓe kadi tinaɓe wonde ko kañumen koye mum jiiɗa
jiɗa surtout yimɓe noddeteɓe so joni kuccineji sise yamirode kanko Donald Trump taw ko yimɓe ɗum ɗo taw ko no ɗeɗon gueɗe mbaɗirte ni ndewan lawol ene limte hen hono kanko James Comey gila nde o wiyamo fawe toñangueji ene limti hen kadi hono kanko Letitia James ene limti hen oɗo sa joni hono kanko kadi John Bolton mo affaire mum woni oɗo sa joni discuté tonto Maison Blanche ƴewde holko fawete muɗum donc en wayno oɗo sa joni hono kanko lensi halagan tungnaɗa hande habaruji gumriɗi toon to CNN o wawi wadde feere fof kene wona procureur uji tati taw ko yimɓe ɓe ganduɗa joguinoɓe karallagal joguinoɓe humpito no fewi ɓurɗo jogade humpito par ce que en wayno ko haalte makko oɗo sa joni ha hande kanko humpito makko yaruno tan koko fati assurance haysindo woni no saraji Donald Trump surtout toon dakka kañum hoore mum wonde ko mofti won kayitaji ɗi galle muɗum morlago en wayno oɗo sa joni ko kanko woni joguiɗo oɗo sa ɓurɗo jogade doole pour wawde segde won yimɓe won et surtout en kala neɗɗo caliɗo jamiroji Donald Trump pour yo faw toñangueji e kala mo Donald Trump yiɗa en wayno ko kanko woni posto jomum soit yo démission soit seke ay ko yalti kadi ñalome hono toon to Pentagon ko ministére toppitiɗo ko fata défense mabɓe hon galleji jandiyankoji kewɗi ganduɗa oɗo sa joni calima signinde kayitaji pour wiide gonɗinde so tawi kañumen koyemen so cignani ɗiɗon kayitaji ko adi ñalawma janggo kañumen koyemen ma perde licence men pour wadde journalisme ɗum noon toon to Pentagon siwtino tan ko Exet o wawino e nder ñalaw e nder noddago ngo won toon to Virginia wiide wonde ko kala galleji jandiyankoɓe walla kala journaliste uji gonɗi liggotoɗi e Pentagon walla liggotoɗi e Maison Blanche surtout ko fate armée ngala droit haalde haaluji ɗi ganduɗa enne patuɗe e armée walla patuɗe enne wiyete kisal leydi ndi taw dokkaka permission ɗum noon galleji jayni mawɗi oɗo sa joni kañumen koyemen dirti ɗum ɗon mbi wonde ɗum ɗo ko ubbude liberté mo jogui ko fate surtout yenno reportage ɗum noon wayno ko doole galleji ɗi oɗo sa joni calima siñin mbi wonde ko ɗum ɗo henna ko wona gonga men ko wawi wonde fof kanko Peter Hegseth walla tunnade kadi ko jaabi o wi wonde en wayno ko wi wonde so tawi ɓeɗo ciññinani kañum kala wonnoɓe toon to Pentagon jayndiyankoɓe reportude kala ko fati armée ɗum noon ko hunde nde ganduɗa oɗo sa joni kamɓe jayndiyankoɓe militaire uji ni kamɓe koye mabɓe ni eɓene continue haɓede sibabu ɗum ɗo ko hunde hesere ko hunde kadi nde meɗen waɗede nder gurdam États-Unis bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Palestine ɗon donc ko ɗamino hannde subaka hono kamɓe Hamas e kamɓe Israël nanodiral ngal ɓe jaɓodirno ko fati surtout yenne deñude haare wonde toon nde ngal ɗo nanodiral gonɗi ɗum fuɗɗoto ko kamɓe ɗiɗi goto men foof woppa prisonnier ji walla yimɓe ɓe ganduɗa ɓe nanguno ko ɗum waɗi subaka ko hono kamɓe Hamas ɓe ganduɗa kamɓe États-Unis e kamɓe leyɗele hewɗe nangi ko fedde wadbuniyankoɓe terroriste mi mbawi kamɓe koye mabɓe woppude yimɓe nogas taw ko Israël naɓe nangunoɓe ñande 7 lewru octobre ɗum noon woppude ɗum totti ɗum to Croix Rouge ɓeɗon yimɓe noon e wayno ko yimɓe wurɓe ɓe goppi ɗumen ɓeɗon yimɓe kadi ene jeeya yimɓe ken won temedɗiɗi capanɗe joyi goho neɗɗo mbaɓe wonde ɓe kamɓe koye mabɓe kamɓe Hamas ɓe ƴeftini ɗum toon to Israël ɗum noon to banggue Israël kañum ne woppi ken won 1900 neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en oɗo nangunoɓe ko addi haare nde ñande 7 lewru octobre kono noon nangaɓe kadi caggal haare nde en ɗum tumnade hande habaruji ɗi BBC e ɗi CNN holli fama hen tan kadi won yimɓe kadi ken wona temedɗiɗi hunde kamɓe Israël ɓe goppi ɗumen kono noon ɓe mbi ɗumen ko il faut ko jalta leydi Palestine donc ko ɓuuri famede tan oɗo sa joni hay sindo ko ɓene ndeeƴi kam au moins kamɓe Israël ɓe jalti won nokkuji kewɗi ɓe gonno toon to Gaza kono noon ko ɓuuri wonde toɓɓe ganduɗa en deñude haare toon to Gaza jogora ne yaaru yeeso ko par ce que won toɓɓe kewɗe gonɗe hen nde ganduɗa kamɓe soit kamɓe Hamas ɓe jaɓani soit kamɓe Israël ɓe jaɓani toɓɓere mawde ɓuuri nde ganduɗa nde kamɓe Israël ɓe jinnoɓe mbino wonde ko il faut ko Hamas kañum hoore mum natta wonde fedde nde ganduɗa haɓete dartode toon to Palestine ɗum noon ko kala kaɓirɗe ɗe joguino kañumen koye men joƴini kaɓi men ɓooro toniji men militaire ɗum noon ko hunde nde ganduɗa Hamas hoore mum jaɓani ɓeɗe addande wonnoon nde kadi ɓurde wonde tinde oɗo sa joni ko kamɓe Palestine naɓe ne wayni ko leyɗele kewɗe caggal nde keftini leydi Palestine no kanko Benjamin Netanyahu mo continue wiide hande ko leydi Palestine wawa wonde
sara leydi Israel ɗum no ko hunde nde jabani hande won toɓɓe goɗɗi kadi en woni gon hen ko so tawi kamɓe Palestine walla kamɓe leydi Palestine hay sinde ɓe keftinaka so tawi deeje ne waɗa toon o won hol jogorɗo wonde laamade banggue to Gaza to en ko sifti ɗon tan ko laamuji ɗiɗi gon toon laamu hen goto ko kanko Mahmoud Abbas o addi ɗum laamu keddigu ko kanko kamɓe wonɓe toon to Hamas kamɓe gardi ɗum toon to Hamas noon e wayno ko kamɓe ɓuuri ardade ko ɓuuri hewde e leydi Palestine kadi en wayno ko ɓe gardude ɗum ko caggal woteji bannoɗi toon donc Hamas e kamɓe administration Palestine mo Mahmoud Abbas ardi sifti ɗon tan ɓe gana dakkodirɗe won toɓɓe won ko wawi wonde fof Israel kañum hooruma en wayno jaɓani oɗo saaha hande wi wonde ko kamɓe Palestine naɓe ni Mahmoud Abbas ni kamɓe Hamas ɓe continue laamade toon to Palestine to deeje waɗi toon toɓe wonde nde kadi ko holno so tawi Gaza ne mate tawde ko wiya ko ɓuuri hewde galleji kene wona joni 80% tugnade hande e estimation mo BBC waɗi galleji gonno toon walla kuɓeji towɗe gonno toon jandinama joni hol jogorɗo yobde magol muɗum ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en leyɗele dendu toon to Égypte hande ma gartu hen ɗima haalde kaɗon haal ko wawi wonde fe toɓɓere ɓurde tinde haaltende ko fate wonde kamɓe israélien kamɓe palestinaɓe goto maɓe foof jogo leydi muɗum takko leyɗele takkodirɗe hunde nde ganduɗa kanko ko Benjamin Netanyahu wi won jogorani wawde wonde kono hon kanko gardi leydi Jordanie hono kanko King Abdullah o haali wi so tawi tan leydi Palestine kañum horum heptinaka woni ene wayno ko caɗele gummaɗe ɗo sa joni kono haare ɓennude toon tudde ñande 7 lewru octobre ha ɗo gonɗen ɗo en koko jogi continue so tawi tan leydi Palestine rokkane sak heftinaka e kadi dañaka hol ardoɓe ɗum taw ko yimɓe nanodir ɗum ko hunde jogde jogor moƴƴani ko sifti noon kadi ene wayno ko oɗo ñalawma mo ganduɗa biyaɗo ko ñande hen wonde kamɓe Hamas e kamɓe Israel gostodir yimɓe nangaɓe banggueji ɗi foof ko oɗo ñalawma kadi ene wayno yimɓe hewɓe taw ko ardiɓe leyɗele kewɗe sur États-Unis jeeya hen hono kamɓe Qatar ɓe jeeya hen Égypte ne jeeya hen hono kamɓe kadi Jordanie e leyɗele kewɗe arab ene jeeya hen e kamɓe Palestine renduɓe toon to Égypte ɗum ko haalde ko fate jaam jiiɗaɗo yo ar toon to Palestine o ene wayno ɓe mbawi signinde kadi nanodiral ngal ko mbiyat ɗum pak hono kanko Donald Trump ko pour la première fois kam en wayno o jaaɓi wonde ko état Palestine e état Israël Palestine naɓe Israël naɓe kamɓe fof goto maɓe fof ene jogui haqqi wurde toon to Palestine ɗum noon hay sinno reftani konngol wonde omo jaaɓi wonde ko alay saago état Palestine waɗe awɗo sa joni mawo continue kanko hoore makko wallodirde e ɗeɗo leyɗele dendu toon donc addi ɗum ɗon hono kanko Donald Trump siftinde on tan en wani ko kanko hoore makko o yiidi ko toon to Israël toon kadi to Knesset ɗum noon ko parlement maɓe kamɓe Israël naɓe o wawi haalde toon haalluji kewɗi o wi wonde kene wayni ko oɗo sa joni wayni ko sibabude ballodiraɗi kamɓe États-Unis kamɓe Israël naɓe ɓe mbawi wadde kala koɓe jiɗɗo waɗ pour gagnade ndeɗo haare nde contre ndeɗo haare nde ɓe kaɓanno e wadboniyankoɓe Hamas o wi kadi en wayni ko ɗoɗo joni so tawi tawde jaam no woni koye dañede alay saago kamɓe Israël naɓe ɓe mbawa kadi fewnitade pour ɗum ɗon kadi kono noon o wawi kanko hoore makko wiide wonde ko alay saago kadi kamɓe Israël naɓe ɓe mbawa kadi ƴewde yaafade hono kanko Benjamin Netanyahu siftini ɗon tan ko Benjamin Netanyahu e tuggade kadi habaruji gumiri to Tel Aviv ko ɓuuri hewde yimɓe ɓe ganduɗa koreji men en nanga taw ko Hamas nangi ɗumen continue ha hande yennudemo kanko Benjamin Netanyahu wiide ko yiiɗa dartinde haare nde tan sibabude kanko hoore makko mo jogui hen anniyaji politique faama tan ha hande kono kanko Benjamin Netanyahu ko alande haare nde darti kanko hoore makko ma wurtito toon tribunal sibabude gueɗe o takka ko fate kalisaji ɗi o heeɓi walla jeenaji ɗi o heeɓi taw ko jeenaji ɗe ko corruption mbiyat ɗum ɗum noon en wayno ko ɗamina so tawi kamɓe leydi Israël ɓe jaafakimo surtout procureur so jaafakimo kanko Benjamin Netanyahu hawnaki so ruttima tribunal ne wawi soke donc siftinde on tan en wayno ko ɗum ɗo ko taɓal gadanal wonande holno jaam dañirte toon to Palestine ɗum ko wostodirde d' abord prisonnier ji mabɓe kamɓe Israël naɓe e kamɓe Hamas caggal muɗum ma ƴeewa kadi yo peeje goɗɗe garoje hen ɗo e kamɓe Israël naɓe kadi maɓe keɓa yimɓe maɓɓe sankiɓe toon ɓe keɓa goskiji mumen ɗum noon kadi ko hunde fuɗɗinde hande hawnaki ma continue balɗe garoje ken ɗaminaka ene wona hakke nogas neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa ko mayɓe maɓe keɓa goskiji mumen kamɓe Israël naɓe
donc siftin don tan en wayni ko en jaakete be do ujunere temed jenay yimbe woppabe son taw Israel woppi dum taw Israel nanguno do ben woppabe ngarti arti ton to Palestine en jaayan yimbe nganda ken wona temeddi de capande jidde joy taw ko yimbe soknobe pour wiyabe kon ko hedde ngurno men ko ngona e kasoji kon non won yimbe kadi daminnobe ngoppe taw ko yimbe jaabe ardibe peeje Palestine en wani ngoppa ka taw odo sajon kambe États-Unis e ben continue ligundirde ka Israel tunada hande ko mission to Maison Blanche pour yewde galdo nandiral so tawi en wawi boyde e kadi wawde addude jam gonton odo sajon kambe leydele julbe jidi wande ko militaire ji mabbe taw militaire ji ummi etaji julbe di ngona hakkunde Palestine e kambe Israel kono be jidi aussi ko le Palestine wawa jogade hatan a jogade hoore mudum non wona eta indépendant dum don sifti non tan ko tobbere burde mawnude e kadi de kanko Benjamin Netanyahu jabani e kadi États-Unis yantane kambe leyde larbe pour beydude hen doole mudum habruji ben international hande tonto Sénégal e tungnade kadi ko Sénégal bindi hono kanko Aliou Sall jomsudu makko Aissata Sall be mbawi opede subaka dum non ko tagalde kambe ko mabbe déposi 240 millions francs CFA nyande aljuma bindo donc tungnade hande ko o yalti hono kanko biyeteɗo Idrissa Diarra kanko woni président de collège de juges d'instruction en wani ko kanko war makko yamiri ɓeeɗo yo goppe ɗum noon yo goppe sibabude mbaɗi caution donc hande tungnade Sénégal hono kanko oɗo couple en wayno ko oɗo sa joni ɓe wallannoɓe ko avocat ji kewɗi hen jeeya hen maître El Hadji Diouf Ousmane Thiam Sally Mamadou Thiam e avocat ji goɗɗi waɗi ɓe tumede surtout yen ko caggal nde kamɓe scientifique ɓe mbawi wiide wonde ko ɓe jiiti won cogguji walla wonna jeeguji badaji ɗum non kadi ko oɗon kalis kadi ko ɓe koolaki ɗum non kadi sibabude oɗon rapport ko ɗum woni juge d'instruction yamiri yo délégation waɗi pour enquête ko wawi won fo ena affaire mabɓe non continue ene wayno ko ha hande ɓe ɗum continue enquêtede kono noon men oɗo sa joni kamɓe keeɓi liberté fatude galleji mabɓe ɗum noon kadi ene wayno ko teskira tan e nder jammaji hakkunde alhamis e altine oɗo subaka waɗi seppoji kewɗi toon surtout yelen toon to saraji kasoto ɗon ñagade hono kanko Aliou Sall yo hoppe ɗum noon siftindon tan Aliou Sall kañum hoore mum ko minime Macky Sall ancien président mo Sénégal nangganoɗo guila ñande mercredi sibabude wiyede wonde ko kañum hoore mum ene tuuma e oɗo kalis donc hande tungnede Sénégal haysindo kanko Aliou Sall e kanko jomsuɗo makko ɓe gondi keeɓi liberté provisoire siftinde on tan ko goto ko toon to parquet nde ɓe keeɓi habaru wonde ko kanko Aliou Sall ɓe mbaɗi ken wona 240 millions francs CFA pour wadde ɗum garantie pour hebde liberté mum provisoire e wayno ko toon to parquet toon to suudu ñawortoɓe callinomo ɗum ɗon pour wiide mabɓe ne wayno ko Aliou Sall ko kalis mo fawa 562 millions francs CFA ɗum noon ko hunde nde kanko Aliou Sall o sali e kadi ene wayno ko wawi wonde fo eɓen continue ha hande enquête oɗon kalis e kadi ene wayno ko hawnaki kanko waɗa makko mo wartire toon to tribunal tungnade hande Sénégal ko haali hande toon to Sénégal e tungnade kadi journal biyeteɗo Sénégal hono kanko biyeteɗo Soya Diagne ɗum noon ko journaliste kadi ene wayno kañum hoore mum kadi ko neɗɗo ko biyaɗo kañum hoore mum takkodirɗe hono gouvernement makko kanko ancien président Macky Sall e wayno oɗo saha hande kanko no waɗama garde vue toon to Sénégal ɗum noon e wiide mabɓe kadi o waɗira garde vue ko caggal nde o haali kanko hoore makko habaruji ɗi gona gonga ɗe ɗum noon e habaruji ɗi kadi o waɗi ɗum e publie e Facebook kanko noon kanko jeeyi média goto biyeteɗo Dakar wa 221 e wayno ko meeɗi o nanggano d'abord ko toon to Terrou-Bi caggal mum waccita e kono ene wayno ko hande altine à 10h o convoca yo ar toon to cybersécurité kono ene wayno ko caggal nde ɓe keeɗimo ɓe mbaɗimo garde à vue ɗum ɗo fof noon ene wayno ko hunde ɓeydude dille toon to Sénégal surtout wonande yimɓe opposition ko kalata kamɓe gouvernement mo kanko Bassirou Diomaye Faye mo ari ene wayno hoore oɗo sadio en hutorade justice leydi Sénégal pour nanngude tan yimɓe ɓe ganduɗa en kala mo jeeyaka e parti Pastef walla mo jeeyaka e gouvernement keso gon toon
kono kala neɗɗo mo ganduɗa gonɗo e opposition ko wawi haalde fof sene boni sene moƴƴi ene wayno koko nawete kaso ɗum noon ene wayno ɓe dokki en yeruji kewɗi surtout yeru kanko Azoura yeru kanko oɗo debbo kalnoɗo haalluji bonɗi ñande 30 septembre ɗum noon hitande ujunaji 25 fatude e Macky Sall fatude kadi e communauté Pulaar mo ka muɗum ha hande andaka so tawi kamɓe justice mo toon mo Sénégal eɓe jogori wiide mo konngol sabu omon jogui liberté makko omon continue wadde haalluji makko toon te télévision mo mbiyata sans limite taw jogaka hay kulol goto habruji kessi jaltuɗi yo hande toon to Sénégal hono kanko Madiambal Diagne gonɗo to oɗo sa joni toon to France ene woni ko manda dere international waɗama contre makko ɗum noon tumnade kadi ko winda toon to Sénégal hande altine sappo e tati lewru octobre tan ujunnaji 25 e tumnade hande koɓe kaali mbi wonde ko bureau mabɓe gonɗo toon to Dakar ɗum noon ko bureau central national gonɗo toon to Dakar ene wayno heeɓi demande o demande o kadi ummiri ko toon to juge d'instruction kañum waɗi oɗon demande pour wiide wonde ko kanko Madiambal Dia yo nangue ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓeyda e ndeɗo ɗaɓɓade ko kamɓe Interpol ɓe mbaɗi ene wayno ko bindi boɗeji wonde kanko Madiambal Dia ɗo wawi wonde fof e ɗiɗo leyɗele ken won 195 ɗo wawi wonde fof wawi nanguede ɗum firti wonde ko kanko Madiambal Dia hawnaki ko ɓoyata o nangue toon to France o artiri e nesibabunde hisnude nanodiral gongal hakkude leyɗele jeeyaɗe Interpol surtout hakkude leydi Sénégal e leydi France ɗum noon ko ɗum woni ko fama siftino noon ko kanko Madiambal Diagne o haalino ko ɓooyi wonde ko jaaɗo France toppirade haaju makko ko konno ko gato leydi makko o wawa huccidirde e justice mo leydi Sénégal to Madagascar tumnade kadi habaruji bindade toon to EP News hono kanko gardinoɗo leydi hono kanko biyeteɗo Andry Rajoelina e nder ko neldi page makko Facebook o wawi wiide wonde ko yalti leydi ndi henna ɗum noon ko caggal nde dewtini wonde won militaire ji goɗɗi kadi ene wayno jante e ɓeɗo seppuji ɗum noon ko suka wiyeteɓe Gen Z kañumen koyemen ko sepannoɓe contre gouvernement mo toon to Madagascar siftindiran ɗiɗon seppuji puɗɗima guila mois de septembre ɗum noon ko surtout tawi ɓe goyto ko fate ndiyam e ko fate électricité surtout électricité coupete toon tout le temps ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal ɗiɗo militaire uji nde jante e seppoɓe ɓe kamɓe militaire uji ɓe mbi wonde ko alay saago kanko président mo leydi Madagascar e ministre laamu makko kam fof ɓe ene wayno ɓe démission ɗum noon wayno ko kanko président o wonde ko ɗum ɗon firti wonde ko won ɗe ndewani lawol naati pour wadde mo kuddata ɗum waɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko yalti ko sécurité o ene wayno ko gouvernement walla militaire uji France kañumen mballimo ho yaltini Madagascar e wiide makko yaltini Madagascar ko pour dendude hoore makko nane wayno e nder konngudi ɗi o haali hay sinde wonde ko kamɓe militaire uji ɓe jaɓani yaltinde ɗum e télévision national toon to Madagascar kono yalte Facebook o jaɓani rewde hen konngudi wonde ko kanko hoore makko démissionné gouvernement mo artino toon to Madagascar toon to Mali ɗum noon ko caggal nde kamɓe gouvernement Amérique ɓe pelliti wiide wonde ko leydi Mali ne jeeya ɗeɗon leyɗele ɗe ngannduɗa so tawi ne jiiɗi yimɓe men ngara ɗo ɗo États-Unis alay saago jooɓa ken wona ujunnaji 5 ha ujunnaji $10 pour hebde visa ɗum noon ko caggal muɗum hono kamɓe Mali kamɓe ɓe mbi wonde ko à partir de hanki dimanche 12 lewru octobre kala citoyen américain jiɗɗo arde toon to Mali e noon kañum hoore mum il faut que dépose kene kalis kene abboye 2,8 millions ha 5,1 millions francs CFA ɗum noon ko hunde fonde kene abboye e valeur ujunnaji $10 pour hebde visa ɗum noon e wayno ko kamɓe ambassade États-Unis gonɗo toon to Bamako ko hon Radio France International jokkodirino e mabɓe pour ƴeewde ko réaction mabɓe kono en wano ha oɗo sa joni ɓe réagi hen ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ko sakkiti ko gueɗe ɗe ganduɗa o imposi ko fate yimɓe yiɗɓe naade ɗo e leydi he e surtout henna ko fate ɓeydude prix ji visa ji yimɓe yiɗɓe arde toon to États-Unis ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde yeɓade sur le plan international gouvernement Mali jabade ɓe kamɓe États-Unis wattade ko mbiyata tiko tak habaruji men international hande toon to Cameroun e wayno ko ha hande résultat ji nan pada oɗo sa joni sibabu no woteji badde toon ñande dimanche ɓennuɗo donc siftin ɗon tan kene wona million ngaji jeetati kaɓirinaji kañumen koye men noddanoma e vote ñande hen ɗum noon en jeeya ɗiɗon candidat ji hono kanko Paul Biya gardiɗo leydi Cameroun joni kene wona duuɓi 40 kañum worum jaaro duuɓi 90 oɗo sa joni donc tumnade kadi ko anda histoire ko kanko woni président ɓurɗo naywude e président ji meɗi wonde toon
candidat ji ton to Cameroon e kanko di ɓuri wonde hannde président ɓurɗo ɓoyde laamu ton to Cameroon tungnaade konkude ɗi haali altin ɓenɗo to nokku to yano yiloyade toon to banque rewo leydi ndi yontere ko adi ñande ko adi woteji hanki ɗi kanko Paul Biya waali wonde ko so tawi o heeɓi laamu encore siftin ɗon tan ko mandat kadi ko duuɓi jeeɗiɗi so tawi o heeɓi laamu encore ma o ɓeydo wallude kisal régional gongal toon ma o ɓeydu doole makko kadi haale pour wonde kala sukaɓe wonɓe toon to Cameroun ɓe ngala liggeyaji dañi liggeyaji ma o kadi ɓeydu kala ko fate maade infrastructure toon to leydi ndi ɗum noon ko gila aéroport uji ha e port uji ha e laabi leydi Cameroun ha e nokkuji kadi cafrete gueɗe mbaɗo noon ko wawi wonde fof ene wayni ko andaka taw holno résultat ji jogori waade so tawi ko kanko Paul Biya kadi jogori ƴeftude laamu pour duuɓi jeeɗiɗi goɗɗi siftini ɗon tan jaaro oɗo sa joni juuɗe 92 walla so tawi ko opposition makko siftini ɗon tan ko ɓurnoɗo wonde lundiɗo mo hono kam to kañum woori mumen wayni koko itta e liste ɗiɗo candidat ji toon to Cameroun ko wawi wonde fof ene wayni ko teskitama hen kadi ko sukaɓe hewɓe mbawi winditade pour wodde kono andaka taw so tawi kanko Paul Biya o gagnima oɗo mandat o gasete ko taw mo yaara duuɓi 99 ɗum noon wayni ko siftini ɗon tan kanko fuɗɗi laamade Cameroun ko hitande 1992 donc ene fada taw résultat ji hawnaki ɗo e yontere nde ɗo ene mayde hawnaki ma résultat ji puɗɗi yaltude toon to Cameroun toon to Côte d'Ivoire kadi ene wayni haqqillaji fof min kucciti toon oɗo sa joni saabu ene wayni ko dille puɗɗima wadde toon kono ene wayni ko kamɓe laamu Côte d'Ivoire en surtout e gartugol Alassane Ouattara gonɗo kañum hoore candidat kañum hoore mum pour ɗaɓɓidde arditade leydi Côte d'Ivoire ene wayno ɓe mbawi heblude militaire uji kewɗi fuɗɗiɓe neldede oɗo sa joni e nokkuji kewɗi toon to région ngaji Côte d'Ivoire siftini ɗon tan ko yimɓe ɗiɗi ɓurɓe wonde lunde hono kanko Laurent Gbagbo e kanko kadi Tidiane Thiam ɓene ndendini doole mabɓe surtout seppude walla bonnide commission électoral gonɗo toon e bonnide kadi ɗiɗo woteji wideɓe ko candidat ji ƴeftaɗi ɗi foof e kamɓe kadi haɗeɗe ɓe wonde candidat ji ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa henne ko hunde nde wona gonga bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma jokkodiri joni Tidiane Niang goto joɗaniɓe en toon to Nouakchott rokken ko jogui en ko fati coftal ɓalli Tidiane Niang bisimilla jaam hira moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko qualification historique mo kippu Cap Vert ki hiide hande so kippu estuwani taw ko logui tati e ndiga ko siftinde bandiraɓe ngol ɗo woni lawol garwondigol hono kippu Cap Vert en qualifié coupe du monde kippu Ghana validi qualification mum ki yiide hanki caggal polgu mabɓe yesso kippu Comore taw ko loggol gotol e ndiga hono équipe nationale mo leydi Mauritanie ki hiide hande waɗi dernière séance mum entraînement to stade Diamniadio mo maître Abdoulaye Wade gam heɓnade pottal mabɓe ñalawma janggo sanga waktuji 19 hakkude mabɓe kippu leydi Sénégal so woni 19h GMT Lamine Ba ko défenseur équipe nationale mo leydi Mauritanie jokkodiral makko e jayndiyankoɓe holliti ɓe mbaɗani hakkillaji mabɓe ko jayndeji kalata ko ɓe concentré ko pottal mabɓe ñalawma janggo eɓe jogui jorta moƴƴo mabɓe mbawa weltinde ɓesgu leydi Mauritanie Arthur Lopez Garay ko keblo kippu leydi Mauritanie ñalawma hande jokkodiral makko e jayndiyankoɓe o holliti équipe nationale mo leydi Sénégal ene jogui jouruji kewɗi ko équipe kadi tidɗo no fewi kono omo jogui hoolare équipe leydi Mauritanie ñalawma janggo ma wat pottital badgal fayida no fewi to lamolgo leydi Sénégal Thiar Touré e délégation équipe nationale mo leydi Mauritanie gummima ɗo subaka hande ɗo e lamorgo leydi Mauritanie gam tinda to leydi Sénégal gam sembinde équipe nationale mo leydi Mauritanie jencude pottitte qualification coupe du monde zone Afrique ñalawma hande Île Maurice kañum hewdirno équipe Libye pottal ngal wawi gasiri ko ɗekki 0-0 Cameroun kañum hewdirno équipe Angola pottal ngal wawi gasiri ko ɗekki 0-0 qualification coupe du monde zone Afrique ma fuɗɗito ñalawma janggo pottitte saket ne waɗi final oɗo poule hakkude kippu Nigéria e kippu Benin so woni 16h GMT Algérie ma hewdiri kippu Ouganda so woni 16h GMT Afrique Sud ma hewdiri kippu Rwanda so woni 16h GMT kippu Sénégal ma hewdiri so woni 19h GMT hakkude mabɓe équipe nationale mo leydi Mauritanie Côte d'Ivoire 19h GMT ma hewdiri kippu Kenya République démocratique du Congo 19h GMT ma hewdiri kippu Soudan
ko siftinde bandiraɓe oɗo pul hono keblo kippu leydi république démocratique du congo jokkodiral makko jeyndiyankoɓe ñalawma hannde o holliti omo jogui hoolare hono équipe nationale mo leydi Mauritanie ene wawi wadde espoir e pottal mabɓe ñalawma janggo hakkude équipe nationale mo leydi Mauritanie e leydi Sénégal ko siftinde bandiraɓe ñalawma janggo so Mauritanie fi Sénégal so Congo heeɓi polgue yesso Soudan ko Congo wonatteɗo oɗo pool jencude qualification coupe du monde zone Europe ñalawma hannde Allemagne kañum yeehe nder terrain Irlande Nord fi ɗum loggol gotol ndiga Islande kañum hewdirno kippu France pottal ngal wawi gasiri ko ɗekki do partout qualification coupe du monde zone Europe ñalawma janggo talar so woni 18h45 GMT Turquie ma hewdir kippu Géorgie 18h45 GMT Portugal ma hewdir kippu Hongrie 18h45 GMT Italie ma hewdir kippu Israël Espagne ma jaggodir kippu Bulgarie so woni 18h45 GMT guddiren kabaruji men coftal ɓali kabaru gummori to FC Barcelone baynago mabɓe ñalawma hannde ɓe kolliti hono Lamine Yamal e Firmino ñalawma hannde mbaɗi entraînement collectif to kippu FC Barcelone gam heɓnade pottal mabɓe championnat ñalawma aseede hakkude mabɓe kippu Girona ko siftinde bandiraɓe Lamine Yamal ko gagnino mawzu pottal tijjangal hakkude mabɓe kippu Girona ñalawma aseede so woni 14h15 GMT Tidiane Niang jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal pulare oɗo ñalawma altine 17 lewru octobre hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi gasi ha laaɓi ballodirɗen journal oɗo noon ko hannde ko Foutanké Diaw directeur programme uji radio Jowol Sare gonɗo toon to Nouakchott e Tidiane Niang karalla ko fate coftal ɓalli gonɗo toon to Nouakchott musidɗo moon Amadou Touré haldanayi moon yen mbaalo jaam on jarama ha janggo kadi so Allah jaaɓi